kaddal yettude Allah ko julde rasulu sallallahu alaihi wasallam ko juldo dañi fof no haani yettude Allah kaddal no jottudon jiginaabe men jatten wasilu men cheikh mural fouti bo ganduda o kanu woni jobba adam aissi elimane sire dem abdullahi haru ko kodo wuro beete jom wuro allah sara o nodde do woni o noto do badi eden jodi ko fulara wiyata ko walla ko awlube ke wiidi ko hirdini hiire e der galle amen nyalawmo no hawri nyalawmo talat ne yara le 23 mois de juillet 2024 bon en der galle sambe bal sambe mo ganduda o ko tokor mum sambe jeng walla mbiyen baadi ko eden jodi do e der wurmen pendaw so wiyama pendaw non pendaw no yaaji pendaw koti ko pendaw pendaw guppuli ko pendaw pendaw bakaw ko pendaw pendaw duyi ko pendaw pendaw lobbur ko pendaw kono jodi der ko do e der pendaw wuro do ganduda do lamor guji kewdi in potti do en ji do siri nyanga ne kewmi wiide be ni o jogi ko casquette tuji didi ko siri nyanga to bangi dini kon to bangi lamor ko kanko ko jom leful sabu ko kanko wiite le chef de village de nyanga pendaw dum ko leful lam rokki budum eden jodi e dendangal ko ganduda ko farnorto ko pendaw debbo hen gorko hen sugo hen mawdo hen sen bi elen ndaw ko jodi ko do hirdina berande haara ke presentation sokhnu no mbirun den nanni en jida rewde mon fo indibu ndo wonno ke der hirti e der galle men gonden o mo kalde mi non ko jibinande pendaw mo ganduda o ko kanko woni sababu jonde men do hande mo ganduda o ko yummo e wuru kono koy babu e ladde so wiyama ummu je pendaw fof no andi ko jibinande pendaw kono wonande pendaw naabe be gandaabe be walla wonbe ladde be gandaabe be o jodi ko do le wuro lamorgo do wite capital do wuro men Dakar do ko tono mawni saha makko fof ko tono wadi kono alaka tidi so wona wonde pendaw naabe ko moƴƴo yummu moƴƴo baaba ko on koɗo mo dañƴen ɗo koɗo noon aɗa wawi wonde koɗo taw sa arti e wuro ma saha ne jaɓɓaɗa nde ke nder mintaji joyyi wonata so yewti mintaji sappo gonta joom wuro hande ka joom wuro pendaw hay goto wiitama ɗo bisimilla rendi ko ɗo foof an woni sababu noon tigi machallah en puɗirima e indigueno lamɗo lamminɗo kala laameɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata doko mo gaynata joguiɗo mo wasata en puɗirima e indigueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Soubaɗo ɓurnaɗo winder goto mo gueno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddemo nulaɗo mum sallallahu taala alayhi wa sallam en jettinene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada
sikki ala machallah tin don tinnim timmitinim kedi e dow ko tin mako wondu neddo yidi wurmum ya taw wurmane yidma te bidde jibinaado fof an wadi representer wurma kaldu bawda wonde hadma wiide ko wuro wadnim hol ko badanda wur te kala biddo pullum wiyanim pendawnaaji tan en jogi lawri mbu foti remde e leñol mu gonda o waddi som wi kom pendawnaaji ko bangi babam kom duynaaji ko bangi nenam tuldi dimat aussi kaldu nannudam tona askini enen jiida ton waddi ken bibbi fulbi kon enen parneri kedi do jeyaden do woni pendaw Allah addi men do hande ma sha Allah mi yitte dungal gal som famdi hakkille mi sikka ko min foti non taw ala ko onon foti non nde tawno hande garalam do su neddo wi hamdu waaw mi teddinma on hayso waawi teddintam gogo sabu neddo teddinowo mo hayso ko tawda om daani om mo fi gerte maw tottuma nden don gerte de wadde ko yidandi tigirigi ngarmi do hande kedi do gandanda horma somnati do ko faram ko faram sababuni ko babam ko parneri nodo do ko yidbi kedi jignabam ha woni tigirigi gondo ha tengte non om jogi wanira mak rewbe e der o do galle ngarmi jale tawmi do tokor mak hirsinim had mak andudi ni ko addinim ko addim taw o leldi jawdo hirsi dum ke ada futan kagal tigi waddi don tan cheikh oumar ndewa mbim futu hande kal jaada ha manki repere bita da ko ruttu futu gogo garalam do won ko janginim go janginim hande nadda ala ko gonda san koreji ma awawa yaade tawa yaadane koreji ma gogo sayidi duy sede kedi ya taw e lawol daride lawol bornide padi mum on wel duy sud jodiide duy stack waddi handi tigi enda mam ciusne kam so woni wondu jaggonomi ko jogim ko mi beydim fawde dum dow parce que on beydi soft softindem on kolli kam kedi e ko wana ko e dow mum onon duysim onon yes onon tiagal teddungal gal weli mbulimti yidbi hebbin anbe kon gande no mawne am no feewi hande so woni nyamaani min jogni mon nyamaani sab ko baddon ko wana hunde wemde ar hande en seydi jeng bedu welti hen ha don wayu hadde bed nyaagi jomam non wato Allah bonno jikke e yaaka amin Allah rokku en ko bamtat Allah rokku en kedi baawal ha mbaawen weltindi wurngo nda tawno demgal wana tepper ko nin taato enen nyaagi jomiraado do Allah dandat men amin ha mbaasen wadde ko fotni ceebeni giyal ko musal goot e yimbe wuro men mu jeyda ben wur en parnoro men jamma e nyalawmo wadde on salmina mon juram on beltanam nda tawno su bernde buubi tan a ronkat hay ko kalda jarama seydi jeng brandi gi beltida fof en dam dam hande ni belti sabu njoddida do ko leñol bamma njoddida do ko leñol yumma en arhani yettude Allah non minen kede amen jattan ma Allah holko addanta men yettande ma Allah bu huccide ma fof nandi a waɗani détourner jibinande ma sa nani neɗɗo wiyama waɗi détourner jibinande felongo bamma yaɓɓunongo ko ngon jaɓɓuɗa wondebo karay siru wondebo moƴƴo wondebo jokkowe enɗam wondebo mo ganduɗa wo julɗo ko sehilaɓe makko tan goni ɗo mbeɗo huuli limtude wodmo goppumi no mbiɗa ni so tawi a limti hono mbiruɗa ɗum sa limti yiɗɓi kebbina añ kebbina añɓe ko ɗum hulnimi limtude kon noon ma woɗɓe kalmi hen sikki ala eɗen kuccodirɗo e ceerno Souleymany Sow mo ganduɗa o ko goto e yiɗɓi bamma hay goto kede haalantama no wade jiganaɗo ma o
ke kedi jafda kam don kanko bay Suleiman Boursak min jibina min tawde me babu skey hande gil ngarmi o mon woppi haajuuji makke hammoji makke gil subaka o mon do kon non telefonaaji gile waajuuji gile deñnud bernde ma nda tawno gido yese tiagal wana hunde webnde hande goto fofin joge haaju goppuda haaju mum ari do tan won ko saabi dum saabaaki dum non won no potmi ala ka kambe pot non sab teddo tan waawi teddinde don ked njettaten baba Ousmane Mouta Dieng seydi Dieng mi yi darnde mabbe som suusi hande kambe jeyay beydi suusno dem yo duy su boy basal len min edun joddi elman pendaw be fof ko yibbi ma gondo goto fof acci haaju mum babu Ibrahim Bay babu Ibrahim Bay mi haali nani bi mami ko jongwuru pendaw mo gando daw ko kanu woni le chef de village de Nyanga pendaw ey aden o jiyad Allah sa yi gil ngar mi medan toñam sabi dum gorgolam woni gew babam kambe jidi yummu gote bab kon non o serndanim e wadira mak mo gandanda horma gorgolam mar jibini minen fof o fondi sa yi ciusim mbede yanom mbe toñam minen pij minen jal kanko rokkim dum kanko hollim dum wonno wayanno mi susta dum wallahi waddi ko modjo ko ben tan jodi do tam hire mon esku pendaw tam hire mon esku male fakar tam hire ma hajja umu jan min calmini min juri kadi min bismi ma mbad andi ka bismo ro do wuro ko na hande min bismo ma seydi jan salmini dendangal jonde de fof ko lambe ne haabe lambe buri koro woni en yummay wuro babay ladde ko kambe ngoni kodi konni lambe ne haa salmini mun mi juri mo wonda kayo lambe ne haabe wonda kayo e male faka koni wonde la mi wonde joma mo wonde niwa yana ye okay Hello mujenga kabana ma nyalane Sidjan Kanga mujenga kabana ma nyalane Sidjan Baba maye hi hai sude suwa Sama baba na joro burro dono danyam O samba joro tawagale darima Sama baba na joro burro dono danyam O bama yodo tawajike bonale Allahi Kabe malefa ka kabe onde mamae Oh il gana ire dargale amenye Ndo ko sabi dum seydi jeng ka am Modde yummo modde baba Ko birti na lo fo moitu kelaye
hakkunima e enɗamma pendaw so tawi a ruttima kamɓe fof ɓeɓe gandi wonɗo ummiɗa eɓe jawakima toon kono min jawakima ga onka laaɓi sambato kara samba ko labanaɗo jawane wona to banggue asko wona to banggue duhol wona to banggue kosam boni foof ne yiito hoore mum to banggue ma ɗo kono sen kaali ko ganduɗa ko wonandi liggorgal walla ko Allah resnduma ko fendaw fof no farnoro ɗum saabu hande kala kuccodirowo e télévision mo ganduɗa ko télévision fulɓi hande o wona toon neɗɗo tokos ko neɗɗo mo ganduɗa o émission mbo jogui o pulaka fof ne yiito hen hoore mum min calminima Seydi Dieng mo rokkuma konngol gartene hirdi men hirdi e nder galle men hirdi nde ganduɗa ko hirdi fuutankagal oɗo gonɗen ɗo kala kuccidɗe men ne andi en keyɗani saabu jooɗiɗen ko jonde fuutankagal en kirtima en jari attaye ko ɓuuɓi addama en jari sababude rewɓe moƴƴuɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe jibinande moƴƴuɓe ko ɓen kuccodirɗen ɗo hande ɗum noon bisimilla ma Seydi Dieng hakkudima e fuutankagal hakkudima e enɗamma hakkudima e wuruma ɗo jibinɗa ɗo ɗo penda o enen kewiyide jeunesse jooɗo en ballaka ballal mbo coyniɗeno est ce que enen mbaɗi ɗum e posuji mabɓe woni jambaragal hande kaari tinnim ha dañi ɗum minne holko potmi wadde kal tawɗomi lawol ɓeydanam mi ƴett kadi enen kew wadde hande sen tawi ɓeeɗo no gollo ɗum ɗo enen foof garen golloɗen ɗum no moƴƴi golle ɓuur jonde kono ittani kal meccal mo jiiɗa e adun enen poti wawde yo ɓe janggu mécanicien yo ɓe janggu kal meccal mo jiiɗa e adun aɗa andi tan enen kutoro ɗum janggen kadi leƴƴi foof gonti mbiruji hoolaɗo foof liɓe wadde hande sen diwam enen ndendi ɗo kuccuɗen sen ndendi noon ɗo kuccuɗen sen ndenti holko poɗɗen naftude nde tawno adun ko hanki hande janga en ɓenne hanki enene hande janga ko janga Allah kono ko wonat ko janga hande liggete te so neɗɗo miijim som liggim hande janga mi naftoritaka a liggetaka neɗɗo ina foti woppude ronoɓe ko goppota ma woppu cimtol moƴƴol ma eto heewi ko neɗɗo dañata jawɗi wima ko nenam liggi heewi ko neɗɗo dañata jawɗi wima ko babam liggi nenam ko boɗeji babam ko boɗeji wojjan hoore ma ɓuuri ɗum te sinno ko duwaw yummu no moƴƴi kono banggue ɗo nawɗen ɗum ɗo wona ɗon duwaw baba no moƴƴi banggue ɗo nawɗen ɗum o wona ɗon te so ɓiɗɗo ala ɗe gueɗe ɗiɗi sa welama lelɗa ɗanɗa ala haydara woni duwaw yummu e baba hande hay sa joɗinoma e ceerno a wima waɗanam sa ala duwa yumma e bamma hay sa joɗɗima e waliyo a tampinat hoore ma ala ko nafatma yo neɗɗo kala ko neɗɗo welnoto yo welno jiknaɓe mum ha ɗaɓɓe mabɓe duwaw sa wiyama duwaw noon welani wadde a welnoto jiknaɓe ma wona hande jiknaɓa min metti ƴiƴam wona e belani wondude ala ko welani ko ɗum Allah wawima ya tarbin ha daña hen ko weeloy ko waddi ko adi adi foof yo sukaɓe tarbino yo gandu jeunesse gasat saabu yontaɓe hanki nen cimte hande yontaɓe hande koko cimtoyte jangga moni kala nawata gueɗal mum kala jontaɗo ƴeengat ala natowo dingaral mo ƴeengata so neɗɗo miijima ɗum ma wood ko waɗi ma wood ko waɗani
harmen noddu di goddo yo ar wallu men ballen koy men tawtud men hen hayrun bo tawtaani men hen kedi ganden enen won ko badden ala bawdo bamtude wur men ha bur men enen te woten njawen golli sabu ko njawten ko mbudo hande kanyum jibinat buddi kalpindo yo sabbin som ruttim tiagal dum bi mam do wana duwaw jigna ton rokkat jawde allin rokko ganyum allin haado gidum te kedi bo all ko all fodan mako ñoomnaakim dum wiyanim kom dokkom jang wala kom kadi yom jang kon juuldo fof innamaade sa fini at fof sabbinaaji gongo doli ma su neddo maye ko gildi nyaamat dum a naftortaak su neddo fini tan fijirde jaleedi en wodi tan golle no wodi kalpindo yo sabbin woto yaw hayda ligge e doli ma danya warnien ma temed did mo danta o cheikh Omar taw koy warnien ma sa lelim sa neddo su funti hor mum conscience mum funtata dum sa wadi ko welani Allah wala a wadi ka fotani wadi a dañi hen khalis a funti yimbe sa lelim ma hakkil ma wi ma an artuga a wadan ko moji a wadan ko moji cikka won baddum taw gan waddum hore ma accitam foftade sab neddo ko funti hor mum funti hor mum fo hakkil mum funtata dum sa teeli a andat buddit mo dañda o ganda e warnien dañya hen baraji kadi sa lelim danda kadi arsugo arsugo handi enen keppan dum mi liggim ha tampi mi dañaan wala mi wadi dum mi dañaan ala neddo no dewal Allah waddire mum non gollaade waddire mum kalbi dum on poftede wote golle wala handi dum do kewti funti mon te mbed halan mon ko jogi den ko do woni adam en e ciosan men kaldu ngoppu don dum en boram sab jange jam minen handi jibinandi Dakar kal pertu repere arat do yew dum do no way welde yimbi njodo hirdi futankagal fijirde e jaleede jam holdo neddo dañat dum wallahi woni ko mbadden hande ko ala ko burdum welde ngara e galle ma dammol jarowol ujunnaaji nogas lelne gasse yimbi fo nyamdo gasse cheikh Omar moderne in weli waylo waylo moji kon wana fof waylate yo wot ko wayla yo wot ko accha hande won ngalu mutaniraabe ngoppanno men in foti heddaade do min burim welde futankagal hande mi armi taw do laccira haa weltoto hande burim welde futankagal kewuji ben bo battan de jafden de bonner batte do joni mi yaadan hen kom holdum kewuji men hande futu enen en pawan koy men ko gandanda horma en baawa cheikh Omar hande ko nyemboten ko Dakar ko dum Dakar foti nyembuddo enen ken foddi nyembeden potan nyembudi gongo su kewuji wadi enen den ko digale fof ko sotoro wonno hay pindo fawani barmi ma yi neddo yett habo mar ya e dow sotor totto neddo wi ma nda sur galle ma wallahi sen koddin en gondin ballindiral su njurum ala ballindiral ala hay sen jidi bamtaade en bamtata wallahi tourndiren ko Allah rokkani ko hoore mum enen enen podno dum en danta holko Allah allin way ko no rokkani hoore mum holko Allah rokkani hoore mum Allah su welanom yimbe fof mbi Allah ko moj yimbe fof gongin Allah kon wondi gonginan Allah ha do du gonde ta jonum rokko ben ha handom rokko ben te su yimbe fof poti aljanna watta safara watta to Allah rendini men rendinir men godi fof ko jogi ko denden o buri hakkil yo nawru goddo o buri joggal yo nawru goddo o buri bawal yo nawru goddo gote men fof yo nawru keddido mbasen fitaade becci min buri min dadi min wadi parce que daña e ko ronka fof ko do woppate fof ko gasat ha heddo laamu Allah e jang wana laccir ko nin jere wadde laalo cimtol mojjol in mojji kalko Allah rokkuma tetat ha heddo ciofndam fof ko tette ala ka heddite hande ha sambe ala do kam mi jaban min burim soft e o sabo hando bi welti de a kucci ndur don do ay ko bi welti donc ko sambe ni welti wasiyo tan mbaden projet
denden sen bi mbawren enen fof ayi di jarten do de aha attayari ayi de te do osani weli yar sabu ken yalla ni ko attay bila nana wala bila lowol ko bila nana sabu do ala foko ciodo den do ma sha Allah fof no danyo do ma sha Allah aden hanki sa woni Dakar ha tampi wite ke ya fof fof toyda do in heewi fere kon fereji din e ngurdam musdo so artiram fof tan en ballata alay sag ngartiren ko wonno ko do alay sag kedi nguren e development e projet ji hay go tawta men do hollir men ko enen kollirat ko e men woné lawol handi haye aldub men balludo ko hormum walli bu walla no ko hormum wadani parce que kal bidde jibinaade penda su jange jam ari ma filtra ma namno holko tani wadno e wurngo sa wadani waddi ko horma badda wadani penda na kal ko badda do handi cheikh oumar ko jontar ko cheikh oumar wadi do om jogino o wasan haydar holko waddo haydar ko gacci penda na wal gacci cheikh oumar ko gacci cheikh oumar gassi sabu so dañi o fudar tuddi ke wuro makko gasi wat net the sick so wadi handi min som dañin adone ko wonder mum som wadi dum wannan mon horam banni kumbim ko nan gor fofin jogi lowri mu remaddo mu wadan aussi ke wadi ko hor mum enen ne njafoda don do njarta do mi da tajadama eden jogi waw eden jogi aldubi sabo mbaada ko no jiddi wiidi goni fof yo rutil oto jeyno to pendawnaaji mo jiida fof e der afrique wala e der europe alhamdulillah rabbil alamin debi goni to hen gor fof jogi to hirande mi kon sa alla walli hen gor fof yeeji mi gata naftar pendaw kede dum ken ni woti kaldo jiida bidde pendawnaaji halantam indi yummum halantam indi bamum sa wi dum ni biye daran biyat ma min jiami ko pendaw dum Allah rokki men dum holka tegi mi wiidi non min kawri galle cerno amadou bam bambi lor ko bi cerno jibi ousmane daoud ba jiyad Allah mo ganduda o ko jom kun fu yakhun so duwimo so nyaagi kono khalifu makko cerno amadou taw mobo don ni invite bu battari Allah ne wokkimi on nyalawmo cerno amadou ni invite mi battari min ngandendira on saha min meeda yindirdi min nanondira tan kon Allah yedi amen min il faut min potti don wallahi mbi mobo no biyedda o jali o wiimi annane biyedda min ne jalmi o wi ndiyami ko pendaw bi min kan ndiyami ko pendaw tan ga presentation gasi wallahi h min baddi dum galle cerno jidi wallahi dum non hakkuni ma en damma non tigi ma sha Allah cheikh oumar kala ko no wadi fayit sa inni seylam wasilam fofam won khalifa general mbambilor nda tawno su net in yitma wondaka do ngummida do yidatom jaggami haydaro jeewani hen ko dokkudum gadal mo gasi won ko gandumi hen wallahi neddo mojjo kon sen garti hande enen keewi waytaa cheikh oumar aldub men ballan men kon min bim ka ala aden ko saabi ala en badnaadi be posuji mabbe keb jogi ko sem badi e badni koy mabbe sem badani e badni koy mabbe enen baden won ko mawbe liggi do est ce en continue tan enen parno mawbe liggi ala holko podden jokkuji e kebe mbadi ko sabu won kebe ngoppi do won kebe ngoppan men do kon enen ne holko ngoppanten do ari yo sabu bingu babu fuddiri ka hakkunde ma e jikanaado ma sa wi neddo ko bi babam ko bamma woni bi bamma ƴewa ko gollanno ko ko darino ko e siya waddi ko burdum wala pamdido ko on woni bi bamma ha tengte joker en dam dam jidindiren jurmundiren jandiren
nde tawno mbuyinaaka hulantaake te yimbe su gondaani njewtaani pijjan jalaani hol ku mbawden wadde e der men kin bamtu men alay saga etden berde ngon goto ndenden nde tawno kudol bale sa jetti a heli welat held kon sa jetti pittirdo no worno biya ya heldu dum lawol gotol sattat sen dentan non sardi men weba sen denti enen jogi doyle te so woni repère tan cheikhouma en basan repère sabu yontabi nen do e penda wallahi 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 bismillah wona pour jodi be do de ala ko wonande yebi yobi jango hirdi men do e der penda hewi cikkata ka wawa bom halde pular nde wonno so tawi o jodi me plateauji mawdi woni wiobo wawa nande pular woni wiobi sa wiyam ka biddi pendawnaaji woni yaddobe hande non ndo de sikki tawde jodida ko cheikh omar mbay bi abdul ata hakkundi mum bammum e bamma hay goto wawa dum halde wallahi be ngoni sehilabe be ngoni yidindir ha hen goto jam fa keddido kono mber yidi tawde eden jodi do e foutu wodo ciftul gol ngaduda namna den tokorma sambe en bere mbaawgol ciftude tawde hirde foutu badde eh tigirigi kon non mi furlat be ndoni de dum kam ko saydon saydu mba alsan sadio on kuccindirda do wadde ko kanko renat kanko batten arbitrage kanko ñoomini no kam wi ko bonno gitma eh so bonni mi dum de ma war ma war ko ganduda ko kam gawl de han dane wum sabu so gawl wumi tan amat kon non min kam berande hay sum wumi ko woni hakkunde men ko kam alhamdulillahi rabbil alamin mi rewani be nyamandi mbere ama arde makko wana dum o halde eh e leso wi arde wi nyamandi eh lijjid dum de mom lijjid dum tawdi ko non biida te ka tawdi ka balam dab do sikki mom lijjid dum eh eh aha mi rewani be nyamandi ko woni hakkunde dime gawlo ko kanko seydou mba alsan sadio machallah mi wawa wiide min tan kon endanam gawlo mbirenda ay aydi mbahamba sambre wani bu nyamandi samin gari de makko do haaju fu mba min kuufne yeso makko haaju no gas so tawi amin tuude amin to haaju fu mbo tawi do no jampi o regal dum fuddu yaltude gallo ya min baddi dum laabi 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 kewdi dum non min kedama to bangi cifti nanna do walla ko touban ko wiyata ko posa do question min jewi japtade taw ke pular arandi sambe o do to bangi touban ko ri dar nananno bo ciftude cifte toubu ko kon hande kam malab e had men arde bangi ciftol cheikh omar kolisten cifti men tindi men dari men hay pijirloji men ala hen ko wonno kecc gongo kalko mbadan den won ko jofto kalko mbadan den in wadi final haye dingri men tan mbadan den enen fiji enen jagg ko bolle poyde haydar wanan hen bolle poyde parce que hen gedel fof won ko finde nanno hande adi yidi wajaade neddo sa ari a wi neddo a wadi nangam e nangam mettin wala juwaado holdo ndewnata dum ndewna dum mettin don mum won badnode ni do wadnde ni wadni ko dum do tawi dum hen ma andu ko halnaake cifta liggina hakkilima ganda darol kedi koy dum don tan jofto sa dari fof ko gandanda horma in beydanno hakkilantagal waddi final men machallah na heewi ko gandanda horma in yaltanno hen ko wadi valeur te kedi mawbe be joni yo kontinin ballo sukabe yo chift tinde dar ndanyen jot besngu men nda tawno sa besni a bornat pad diwa su mawni a wa bornat koket wallahi ale sak bornda pad diwa su mawni bornda koket jon non hande generation amen en jit fofter ha burti afina tan biya adun sanji yom sanji yo adun sanji ya taw ana sanji kindo fo borno kokot wadde hewi kala gasi a hela kalko jida fuddorte koy fuddorde won mu nyahata a anda battani mum won mu jawta a anda battani mum waddi
neddo ala référence wala idole so wana bado ko mojjo wala jignaado mum wat neddo dañ ko mawni ha heew yitarma sabu anda do wattinto a anda ked no dañir dum wat neddo famdo jogo ko famdi ha jawa dum a anda ka Allah moftan dum waddi e der dum don tan ngoppen hakkille e ko jogin den ko donc question got nan ten réponse gilnden bet namno mi ronki dande réponse mo glace no wite poular dina nani glace no wite poular eh to ko sambi anani wona antangal waddide el mananani Sherif o do non kew wiide ko Sherif kew wiide ko Sherif Sherif non walla en goppar Sherif kanum jeene heddibe Sherif ko jamba Sherif tawdi melade Amad Kane won juddu jeero Amad Kane namna ngal ko an nam juddu soxna ummi bi holna glace wiide poular dum do sadradi bi dum do satani comme ñamludom ta ñamludom ko tottuma fo min ñamle wadde mi ber yi sa fo tro yes ko man danako an tottuma kanko tottuma min ñamle non kay ndaran den soxna ummu wonko namida courage ma pendaw bi daabi ko glace no wite poular glace no wite poular el mananani o wi holna glace wite e poular dum won dum won ko tidiane an wiarno so tobo tobi ha tobi marmalle leñol gol hanani jange e marmalle woné ngendi anko men witti anko men be kawrike e be kawrike ala won hen non bi jaggi ko glace ko marmalle tan wite waddi merci ko o japtim namnangal wibbe wana gaddanan men haydar dum saabi jaggudan gasim arande won biyo aden won biyo wam ala marmalle ko dow ummuto won wiyobo marmalle ko dow ummuto jidane glace won wiyobo a fof ko glace tan rendi wite ko marmalle tan wite won jaddo kedi ha humpito ko jidda jaba taw addantam goddum taw addantam goddum kon dil bamden weddaade lahgal ala an jeyda ko yeddube adduna men ko pawda do marmal se mbim man marmal tiigi den hen ko san dungu gustobi ko ko do asman tanno ko wite marmal enen mo ngane glace o daari yadir glace ko tutu ko nyal fu enen rewbe men en fewji ko fer ngandu da ko technique moderne dardo joni bal addo mbuso nowi ha hewndi yam walno ko wadi ha hewndi yam nanne hen no ko wite do frigo on form won bodi glace jon ko format ko e frigo wad bodi glace bubat wala wana glace wana jon ko ummuto ko e asamano ko bodde wana wala ndiyam guldam ko hayre ho dum guldam wala en nande glace wala nandane glace kon form wana ko bib mbel ko na glace ha heli wala jetti pot mata na wadin wa was jogat form glace wata helat wodan ko wodi sab sabu yi ndar nokko aden sa jetti en poto a wadi hen ndiyam forme in one glass ta wana form glass kon lekki sa wadi dum do bu do ndiyam kedi no bu gasi na bu jon non ndiyam bub dam ala en wana ndiyam bub ala o wi man na bub mbi man ko bu bat ko e ko format ko wana go to andur kay firgo bub no bo holto woni gasi kon na re men kam bu gasi on bi wa ko te yi wi am gala ko te gasi e mi mi ko ko technique moderne joni an sa itti hunde wodat ko battuda don sa itti
wodat ko battuda don wodi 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 sa enen kala ko woni wodi ganda ko rendu ti ko wite wodi e jon boddi bunde e bu bo manda bumde hot jettuda don ko fulbe kaldata de fulbe kaldata de yo labde adendi sambe min innirnom kanke yande me jeddi hay wadda dem fa burburne o yanta al barki kadi kodigal burtnaa andi be dogi waltar mawti e wuro jam hande wonko sutna tan be andi der way wi asli kumari e sambe wonko to gam yabbo bonu men amin der way wi kadi abdul akar sek sambe wonko to gam en bilti sab o do nyalam hande burtini nyalam ma sambe he abdul akar sek mo baddon mu jeng yal jul balle amin ya rab hande sari penda wa her sari sari penda o kadi ndaw fur wonti ndaw welam penda na bi to yi ndaw an welam mu jokto day arde penda o do jam non mi teddi ni dum penda o kala kum kadi mi teddi ni dum pesu sambe jan kala debbe go minam sambe ko birnit gita me ko no birna gita tagoro kal min bawi yaaji kal min bawi wonti kanko reference am al accu ko sabab kadi amin yidi yes en wil on yidi shagal wonko be bay ay sambe sala do on min ji sambe en saka min ji yaadi ba ko wonno fanki en yalla ko dum men amin min gona yidira min ngudde der bur ko se miyaade pour yidde dofti dina e mbadi ko sambe so buru wurni ma dofal tan ni dum e burti yalla fu mi yi may ne kay yalla tax ko ko sabab al kad wurn ko ko sabab so mo hali ben don mi johen o ko be selban sa e tan tout sir so yim ngonda yippi mi gatti ta o bonnani yeso bonnani tiagal wallahi andi non pespenda ko nin do wayti pespenda ko an ersalmin pespenda ko an arjuraati e ko jano yidum on ko fu pespenda ta kul ibama de den ndam won do wayti handi an erdo handi ngarduda koy do sambe jeng arda noy penda sambe binu koy ngam tepp e penda penda ko aran and an dum hande an a wurtni dum do yetti o ari do hersani o ari do hersani o ari do jeya wallahi te sa dari mi e radio television kul a wi ko penda wonaji ndaw ko tayni sa bu penda o en anda penda o tuna kalbi de penda o najo do woni aduna en teska sa teskam e radio kul penda o teska anuno sa jikki micro ar ko tebi kul wa hal wana umu jen won don wondo ko futan kagal won don wondo ko penda wondo ko tuliti bat penda ko jukri ma mi gedal non mi dilay penda gedal ande o do saha yimbe ngala haaj ngala ham haaj ko to nyugi ar nota di nalla ndes an fut non tadi ko haydar fam dani ta ko wada endam en def ta ko wada endam en def an saari do pendaaw ko tawda ko tiddu ka tiddu war dum won dum tawde ka dum dirtinten menen jatt al do den dangal jukku burngo menen jatt al mudibe men menen jatt al albu men serna men waliya men kalbi ko nana meda jassa sa hay ko nana meda jassa jassa ila je wuti ni mo baga de allah ni mo baga hay bi ko nana gos jassa wallahi ko yeter ala duwaw wonay laddi wonay wuro duwaw mo min de wino ala jabi eske penda woni gort mum woni mawdo mum woni kurt mum fof wi am penda wonaj yim kon gel hol penda wad an
jumre ala sa yu horma kat kandaw na ado woni kandaw wey wadi no ad no fi di kandaw dum yib non da tam badan da go a hali nen a bi ayi dori hande ma be di tinna ka tini no on be di tinna kanda ma kol on do yeto e bi faniri ma e bi jiddo yidum oro sed gar do kanda ko nen do sa po don jam ko kalto ti do jam hande enen oodo jey hender gallo on ko jaho a travers le monde anci kal kanda na ko do woni à travers l'internet ma andu mu jeen wayri hen tan daw hen te dum ma wona welam kal tan daw naaji min ngata Allah non tan daga gon ko goyi min ngata Allah kadi reb gallo sabu ko sanani gal tan gata be gallo wallahi gallo ko way welde fu tawi tabu gal timmay wallahi gallo odo non o yite dungal o wona charmo mayram Youssou Molo sabu wona hande sambe aranodo tawdo debbo torot ngad nganda gedde haydar mon kay banira deb wuti won yumo woni ba parce que on ha kon sou ka kan umur yewti wallahi el man dimat el man pendaw dum yewti jokki ko jokko hen al adi jom soudam woni jom soudam won jewam woni bandira deb won fof wallahi andi do wawa borom soussal woni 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 af won fujim o wi ko jom galle ma o wi jom galle ma o fujim an do kimi day yolda hay goto miyan yoldi miyan yoldi bandira deb miyan hay goto o hew jolde de faham bas mi jolde kansan sahaji hat a Allah wado zaman yar Allah fadano ka debbo di dab woni adi madi ni yarama timi jeng woni ari tawi ko tawa ko yebbi en koygal di sa meedi weli abeda aha aden di sa wonde debbo ma gew teddinaani holli ma fitin jamme nyalawm sa nani indi debbo tan a dogat sa suusi addoyde tan ko jogida ko mojjo gardo kedi jabi wabaade beccimak kanko bambudo kedi o ala galladi e beccimak dum saabi non o jabi wabed o jabi wabaade galle welat yo Allah sur on hunu ke yite aden Allah wiyan men nyan fofen gondat in weli nyan fof parce que sen jewi klima hande wulat jango bu hande welat jango mettat gondigal sen choynim hen nyan fof welat en djumat kon non su welis ku metti ko so aritan mi joydan ko welno ko mballitroden te su welitan at fot soynaade ko musi su musiked soyno ko wel sab kanjid in gondi wadde kalko ari hen tan yen erdin hakkilaji men mun foren muñangal muñan mojjinen gondigal te su gondigal in heewi yaw te sa yimbe gondi tan won burdu mayde burdo mayde non buri tinnaade ko on hebat baraaje di yimbin ke wiide kaare ko mojja ha kaanga sab yimbe jaggirat mojjo ko kaanga ala mojjo so haanga me yimbe ko jojjo do Allah do Allah di wiyeede hun fo ha hebbi ko mojjo wadde mojjar nafata o diwi do aha mbiida so tawi a meedi weli a beydat abe ala kon ba wana bangi jom suud mawde awlube de jabay non awna on ton bay awlube de mbisa meedi weli a darti nat non non gambe dit balla don set bida sa meedi weli a beydat Omar ala ka sey lam non ala da jingi yo kore ma bat dum dar yawlube dar ala jingi ka sey lam non sabu seydal san sad kanga do me no weli o beydi immi jamira bari gor su meedi weli yo darti on soxnu a jaw tak don set aden di sambe ko funti geewo ndo addande wim ko liggeeyo in musi comme gadduno om liggoto do tan haw addoy o non do o are o yim pelliten baden bu debbo tan han men jognadam hak ay ni do kon wana ciusal mak baden ko goto e musibe bamma goto e mo ganduda o ko funere mak gila Allah wadi be gandundiri be jeyda nokku goto hen goto fu no rendi fodde goddo hen goto fuf no andi goddo arendi ndimagu wona lesli
ndimaagu ko jikko kaari jibini kaari jibini kaari dum ko kalasal kon so neddo wiyam ko dimu tawar kada reeni diini ma l'islam ada reeni jikkuji ma moddi nganya fendi nganya jam faadi nganya wiya dum do o buwayi dum wadde kanko alhamdulillah rabbil alamin kala do rewduno e baama ha jonnen simte on woni alhaji usman odo wallahi alhaji suleiman odo min sum yibu tam mi weltot on ka dan tam mi weltadi dawanno dawde baama mo ganduda wo ko wajitono baama so tawi yim an dum wajitono te so tawi a rewi e dum a limsata on sa joddi mo hani weltadi tigi chamu chamu tindir den do had men totto dem arjibinam nasadi armi jibin ma bur webde arjibinam nasadi armi jibin ma bur webde do ngandude o kam o wujjani pularode o muynu dum nde tawno biddo mo jiida hay yumme bab jibin kon sa biddo na metto wondude jikina ma ciudo leppi leydi seyla mum ndaro wajo dogani nen wad huni fof on ko yiddi ko tabitin nde tawno wondo mbita adi so neddo wi ma mbed yidma halandi ladde woppa neddo natti yidem den ganduta mbel jilli de no tiide wala tiidani wallahi jiddom ha duysuma continue yidma yidi ko goppuda tiagal on su yam ko jidde nen ba wiide e nde tawno neddo won wana no wiatni no wini non way kon no wayni tan way minen joom minen ba waddi ko min potan waddi te kedi adun hando sa wayri yid neddo tan wi ma acci hakki aden ko sabi dum nan nanti e ko bonnatin heewi adun wallahi kon so neddo jaggim tiidi yeejaaki on adwa wiid dum ko jambar waddi seydi so ko kadi webay Allah nuru mako adi dum kadi rendede adi fewn dum kadi ha fewi a wana kadi hazid kala mi jida adi tan dum gedal yalla yom modjalan ni yalla yom modjal idi ki da hale kon he kono umhabi ayi hon min bay ayi hon min gurdni min bima kadi ko mal yalla jakkale kadi ko mal on fewi yalla jakkale kadi ko mal on fewi yalla jakkale ba manan ko modjo wallahi ko djoul ko teddu ko teddino ñen min ummoto dakar tambe yano dakar bel art ko noddi mi telephone o yi hol ngonda mbi mi ndo gal abdoulaye sadji ko ndo sokle ma jimi ngaraga ngaraga gal ngal pikin tawbi do min bay do kal fodde e teddu gal tambe wani o yi ma kota mbi min de baw jang jim hod o yalla acham yamin ma ya hon ndaysa koy muñi non do bal tati enen jaadal bal tati timmi o adimi galle sama galle Abdoulaye Sadji min deyto min ga ha ndar do min yel min gutti do la tula ela min tan di Allah ne lan muti to min ga de kikit o yettu do galle den taw e be ko ne wuro min jodi min jiwta boy won ko mi kalda non non e bulungu ngar mi jufto do duusi ma galla ha galla men nawti ma galla wiyeti on noddimi o yi arga inde sokole ma ngar o yi min dem feliti kalande ko fo feliti bin felida bi o yi feliti ma di galla afami o yi ala birkay on alhamdulillah mi dañi tottu dem birkay min noddi ngel Harun Kamal Harun Eddo min jodi min jewti den fu bernde dida aduma ka yaad bernde dida ha gasi wallahi sayi wallahi Allah wima ya halgo kal naati mi gallo mi to mi ko sambe sab hak darne makon futni e yidde makon fonnoni e no yinno wadde ko e ko yinno wadde ni hak no way weldi min Allah ngandi wallahi ba ma wana sila mala ba ma kaki bingel yum e bagnen fof wallahi bani yalla yomul modjel yalla yomul modjel bani nema
Alhamdulillah rabbil alamin sambe noko mojjo sambe seydi bal ka mojjo ka teddudo ka teddino ak itti gadal e bangeji fuf sabo kalke keydo e der galla may halna dum gile ngurnam neenama ha yutti do nyuddin do han nani kanko nyuddin telfo o umay bi ay bi wallahi min ba yobdi mon no Allah kam ci yobdi yalla yob mon mo jeel Mariam non ñaako Allah kam yalla jooni balde mak amin ya sab su tayya idi me galle a mo ini a feewndi a teddini ha huun fofu yene yanti hen Allah baadu yobdi Allah tan way yobdi wallahi Mariam nin o meeda wi dem Suleiman kaw Suleiman ta dum kam fofu tu kam fofu kaw Suleiman non ila halit ko ni he ma njal do min jafa do wona kadi kalo wona kadi baad hal wa alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum salam wa rahmatullah chelmini dendangal bandiray bombi dobe debbo hene gorko hen sub hene mawde hen chelmini ban men debbo en bismi mom wal bimbi en bien ingel men ko bayimako mawnatu bangi ask fon ya gorila mako wonno bi dobe yo Allah yulmu aisli kumari hay umhabi kumari bi meeda noddi dem be jettimi li bi biiram tan Usman miñam e gol kongol lo en welim gol godde godde berndam kumari ndo joni sambe en so bi kan Usman aisli wan ko dug yen biam kaw ndesan dem gol do moyrabam don bayma gol mawnam wadde ka biam so dum benni min bismi mam min bismi mam e indi mawdo wurngo gijam sehlam alsan kan bismi mam e indi mak wondude ke gijam sehlam imam wurngo cien idrissi mod ali e hande ko alhamdulillah rabbil alamin wurngo koy juude min allah fay dum sed village ko min gijiraabe imam ko min gijiraabe hay se ngaraani do be do way wadde do représenter arway lomtoobe lomtoobe bismama e indi mabbe e indi kadi ñeñu fedda men wala ñeñu pendaw bi de selifa dum li wala do ko dañdu koy ngal haaju ga e hirnaange ko so wonnu do ko tarta o do jamma yugo handi lutitaake jammo kangene be bismama e indi makko so dum benni min ummahabi o do dum debi haawdem set ko bangi pular mbo halato ma tawde aha wonno mi hewani yidi juddi jern halde pular min kanko buri wadi pular e min ko min juddi jeri ko mi atti do joni yen yahay dubi nawgas wala manko set dakar njibnami ton mawnimi ton jangim qur'an ha barmi dagal we izin ben tali ciernam neewi kon nen don ha joni we ciern ha mi ba jaaga giray worgo yalla jonu balde be ngurdam dam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi chelmi dandangal fu yakubal mi njata hon kodo am biam bismil mak henoku mak ba bismil mak ko jia ba on sohno mu jeng sayyid san mara hal ande allah wadi en jidir kono kam ko batta ko ni boyi yewete giletu DSTV no wad e kan normal kono imso ko ko jebte machallah wad fay gelum jangigi amin jiano adde neddo mo nantan haydar hawtinandi dum no yer yes amin yaali ko dum do ko hun wadno fayit ko final pular derni dum ko hun fonde wandi ne himbe arine saha indibe yebal koy men kon kam joni en arti juu no no yer yes amin ya rab ba taw wal fayit amin a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim tagandi njettbe nal en julate rasul sallallahu alaihi wasallam su dum benni ko dunadi ardi bibe yidi al yun mobi yafo amin ya rab tan su dum benni dunadi dendangal hiddi be adu do Allah wadanti men jam Allah wadani men kizal Allah wadani men bural enen ne senji tayon ton mojjer dum nyaato de nal
tagal dum sen minde man seydi djeg werna dum fiin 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 seydi djeg nde wonno e bi yiter en yi gida yid nufur kazali gen nan ko gida nan kon koy ngal kal yeb yiddo walla do ar yiddo wallahi rawno yaade wal bifda telfna e ma o jagan ngantu kon wonno ar yiddo kaydi ko ginde en wonno wona joyni to wela nden arta do hande a yurton tan jawta den ko welno birdayni ono gondo ono jidju may bab waddu won sabab kadi koyde ma do en beltini mun fe amin bima an bisum ta amin sey jeng ko gonda to kadi amin yiwata afarnu sagu ton ko minen parno ma to ndi wonno Ibrahim Salvini ina kedoma te teleji ene ngan teleji fon bay manetan ha jam gas kon tele ful alhamdulillah rabbil alamin kal ko kidida dum nanta hen ko welma ko e wadi kaydi Allah wadi o hi kadi hande ha teleji mawndi wono France 24 en TV 5 ni tan mon ya don petit bon canal e wadi kal hande jiddu yidi ko nafar yo yato tagalumi juunta ken ko widem tan vraiment min beltim en kadi ne ndukda yimbe be kadi conseil gile mawd ay suka re e won fu mun fu a haali dum hon furwaay dañ was wa dependre goddo development bamtaare e der feñiagal der feñiagal ned wayen bamtaare jami dalaji yom jontana ar ala adilla a findini a tindini min belti men so Allah ngel welti mi heddi ko min ne min bi ma min kalini mal ko amen yalla jab kale wa alaikum salam wa rahmatullah salamna mon jora mon fos ni mum e yattode mum jam salmi ni wonna men weltare no min jidi halni ko berde min kecci de wa yiddi wawde hal dum sabhande ko weltare wodo gallan su dum do wadam hen mawn teddingal nene e galle he kede halu pular mbi akom yettan al yatta sababu sababu kedin an gardo yayi umu jen minen beltinima yalla welti kede ganda minen panoroma mir sum uddi telefon am bed yeb sahali tandaw welatin sab nebbi waw yabdum taw andam o mim andum sab den sambe jan jibin ma sambe jan ka tanam sab nenam ka den dum len beltiri dum hande do weltade alam hande gonde der jayen tanda walle tanda taw weltake min be warambe famde duuj ko won ko teskim be andina tanam sambe natran o gallo do gilno tanda fa yotti do wad anne so min jimam min jabbete nani be won ges yimbe fon gandi jiranga dirngo wiya koyaka he mum min gon ni ke meramo o noddi mo yikam yaayama ummu jen nen ummo walum tinan garal ma bo enan kald kon non tinan kon non o yikam ya hebboyum bim kaw mi do ngonim do mi do wakki bi do pompe so wana dum yahan bi wono suyi ham arti mam ardo e weltaaki hal kanoo ya hat arte bodo weltini bodo welti mi welti kedin e danji ked kawra bam waabe no ali kan bal e sambe kawra bam kedin sawndi mi Umar Bale Allah sambe habi sambe wawa danji ko wala leñol mum sambe weltoro sambe dandi gofu faddu mum jidi mi o kawam danum han fe sab sumi amerika ay sadrika ya amerika ya jibi umul hame jibi sadrika ya masha Allah sadrika ya jibi harti sad jibi alsan sad jibnu mun ko kawa masha Allah dum do kam dum do ngani dum boyanta tana men ya do min jotto non jagim asko tanam sd halnim dum do met jagdum dan fof jidi me mak
kawam sambe non min duuno tum mi duuno ker kawam ali kan sabu tigi wawi amde tan ko yimu jange balabe de kam sambe nafi kam men fil min botta nafti ha do mi nafat do kam sambe no wano yidimi mi nafi mon nena moni nguri mi nena sanki 2007 kono ko nena am ku yikko elle ko mo wor nafda men kal nyalam ummim ngari mbi kaw dum mi di dum non kala mi ko do wana min tan e wandra bam rewbe men do wana kedin min tan mawnam nando babata la den nan dakar wallahi ko kal min ummuni billahi bi subaka hir kal gitara men wodi sum adi kaw min di han yitara wodi yar dum de am safru dum wana fi kam bi mam gel min batta naft ha mi baddo galle ni han min di galle kadi jungma ne namen to min jelti min jia min pey wor min jogi am wonderde men jetti alle nelaade min jettum min jetti kedi rewbe gallo sabare net hon kaldurni edan woni gorgolam hawkat han mi yaram gorgol kewni tax ma yaram non min jafo men kan han gorgol bi am mo sum ari do gallo billahi wallahi ñu dok dendara bam dendam gor non mo nafta mbi kewni yido umul bal on na dakar kalki def im defta kam ko mi nyaama ay ndessa gallam dem bari moyo jogim gallam yo wonton kon kal gallo wa wad few ci akum tinay ndessa defta kum nyaama ay ndessa ben nyaago alla non mu ronkano yalla juun balde modin batteno kawam yalla ci me bawal ngal amin ya rabbi kam ko jibna fagga yalla wadane en barka amin ya rabbi anna yalla juun balde modin batteno amin ya rabbi sey min nyaagi batan sa hoti kal da kam jodda emission minen jebma tanda fon yebma aduna fon yebma ya suftara min minen beltroma inshallah seydi ta jaram on jalle on mbedi yettu mon kedi dendangal jodi do allin seydi mi yida limtude gote mab nda tawno onon fof mbedi soyni mbedi yi min nani mi yi yo Allah bumdo berde mo min ya Allah Allah wadan on jam min ya horma Allah enulaado mo min ya Allah ya barki Muhammad sallini bandirabe fof haram seydi modamna etena ala ala ibrahima ala gabumbu male fakar sambe tokor sambe je papa nu sambe nyo ala sambe tayo ala La grande dame Wonderful to you, so calda, hola.
yabo mo guppuli lahi yabo guppi ho pagala ola o denga mi ma ola o dabbo mo bakaw shali belal yabo shali belal galda ola ko futu fo njiduda o jabo mo seru jabo mo seru holko light alla u de jamema alla alla daima alla alla daima alla Salama ale Allah salama ale Allah ajaramo Aidu Mohamed Sambu koyta mbayna den nda wonno hirde fouta saka hirde pulagu ada wawi habde sababu ni ngungi Allah dandi enen hande ngongan eden bawni jaggirde jammo ha weta dum ko yettude Allah cerno Suleymane Hali nan do rewde bamma mi wawa wasde haldi dum mon fo nande hakkude Abdul Ata e Sambe jang jikinaado bawo kalko sodno o sodaka geddidi so hetti wuti o wiar ko mi hettata wuti goddo sala dum so Abdul Ata ari wiini sukhli o do wuti tam totta dum so Abdul dañi hen min mi dañi hen so soji montre ko nono wadat ko wawi dañde fof ko gorko ne ñantro geddi do wadat dum jiginaado mawo e jiginaado mo baddi dum yo Allah buubamo do wonto amin ya rab barka Cheikh Mural Fouti amin ya rab barka li khali khairul khalqi alhamdulillah alula la basihi fina wa minna wa qadala ala larsima ala ula sahni ala haqq ibadillah bil majdi wal ula habibun bihi yudi la wa yakalu salatun wa taslimun aliyun ulan ulam rabbil wara la kad dikana sallallahu innahu badrun zal amra salah tamnu razahan wa bakhalu masala nabiyun lahu wal jinan mi bawaw udan malakal amara of tagfu ula wa amara jalibun ramal zula wa alal wara durran wa salahu zula haqq ibadillah bil majdi wal ula rasulun safni fi madmal jaw khala kullu ba'in kana fil ladhi qad la wa hajara lil mawla fa sahibihi la wa dabatu darul haqqi tarala jallul wa raqad lahu masalan nabiyyun lahu wal jinan mi bawu alain fadana kana miladu sina wa amal wa raizi kulli badin lahu sina wa amma bihi nafna abdall suna haqqi ibadillah bil majdi wa sana habibun safin sradi khabu wal haqqi wa dahi wa nahjul musakhal wal mursid al bukhlu ya bakhalu sabirun sabirun makhalu amir al sadil bar bakhalu sadrun la kullin kumad mujarraw ko ni jignaada ma waddanno e jignaada mawo so tawi o huccindire e jignaada mawo ko ni be baddanno min sen kuccindiri be haani waddini dum non seydi jang yo Allah junno ngurdam amin ya kedi do wonto ko pulago jodni ton woni wallu debbo bangi do jodi do ko ndol nembu holno ndol ni tembo ko yebdi telimbo woni o ko wadde abonné ko jogi ko kalko mbawden waddi hen baden hen enen ne jiddden en koy men mbawen sembindebe hen ke teleji didi jodi do hande der wurmen pendaw hande en kolante bangi ko wite ko vision hande kalko jiddden waddi eden mbawi yeddu dum e cuudi men eden mbawi yeddu dum e cuudi janandi sabo couvrir jammo ko njaayen pendaw tv ke bibbe pendaw nabe gonen wonen wombe der wurungo wonen wombe bobal leydi ndi kuccidden do ko cerno Seydou Ly Seydou Mbal San Sadio dendangal ko yaltade njaayen pendaw tv ko kanko couvrir dum kanko ne den jattab hen dendangal ko yaltade diaspora o en ji babu lien babu Mbal San Sadian hono Ousmane e mawnirabe ndo wonnobe kewani awlubi ne ganyi limtudi kambe fof e dendangal be gondi ton be kambe fof ko kambe jaggen e njaayen pendaw tv dum tagi men naftorada dum anne jodida de television fulbi fof ko fulago jey yo Allah nyimnu dum hol ko bayno da bandirabe be had men wayna de jondi de wonen kam ko jangde ko jangde mawnde
on teddini kam der tawno yimbe so teddani bawa teddinde mi jange mon kedi hoddude poe hoddude berde burdum wonde nyembe mbigitu wonde berde burdum mi onon kodde berde ko hundi welndi ni beltim som jodim do ked ma mi jam dur ko bur ko cherde e ngurna mam nen do lele genal fenda won bingela do ndum tim gilnyan hen bayrim do gilnyan hen susa natudi pendaw sab som hebim pour arde tan so meju dojjim hen tan mi jottot mi boyi hebaade yidde arde do waddi hande sa arin e gallo mo tawanda golgol ayse hol keddiraaden tokaram woni habi yo Allah jonnu balde mum sen jeewi feccere mo timtuten be do sambe jengen aysli kumare ne wobbe wobbe ya Allah holteb ngoni eb jehi sen biyam en keddot en punta yo Allah lelnu yo taw men e ko moddi amin som jodim do kede ham ummim do mi jarnaani patron amen bu liggantoni a mi rutan teddungal go haa tawno kanko susnim ha mbayum susdi kadi kanko dolnim Abdoulaye Ali Malal yo Allah wadan ba beydan ba bawol min yo sen joddim do Cheikh Omar bo bab Abdul Ata Cheikh Omar joddim be sambe jeng daw ko haani sab god fofin anduno no mbado day jignado te handi wiidi kom bi Abdul Ata tan yoni far sa dari non kallu innitrida bi Abdul Ata won ko bamma ligge kon anni won ko ligginida horema jaram dendangal jodi bi do sinde ka sagam mi limtat got par got kon gande berndi bumdi yoni duaw te gote mon fof mojjer bo halo wallahi wana mi ko onon poti non ko onon mawninim onon teddinim te ham aflo nyaamo mi yejjita mbed nyaagi jomam subhanahu wa ta'ala wat Allah rokkam bewde wala famdude hakkille ham yejjit teddungal mo baddono do yo Allah rokkam sagam ha wurngo waaw weltade am min yo Allah Allah wat ya barke Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam won ko do yo Allah junno woto bon ya barke Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kon keden bawa ummad do mi weltina kede bibbi babam nda tawno minen jidi bab kon waykin minen jidi yummu gote bab gile mawdo hay cuklen bed famde der mabbe kon gote hen fofin tottim teddungal gote hen fof kal ko wadat ma nodden a jarama seydi jeng ni beltodani ko non leñongol weltiri hande kala jodiddo ni welti ni welti sababundi ummida do ni welti sababundi kuccindirde mande nde wonno alhamdulillah rabbil alamin so bernde bubi tan duwa gasi eh duunaade naddo yo Allah wade mum barke ko duwa kono sa tampi a warni kedi hayso naddo wiyan yo Allah wade ma barke to der tok Allah duuto ton panda fofu duunoma panda fofu ne nyaagono ma Allah mojjeri jamma hando ko jamma beldo der pendaw imam Cherno Idriss salmanima duwon imam elman alsan kan jong wuro pendaw salmanima bismimam saari e wuro seylabe bamma sattidibe ma leñol ma fof salmanima bismimam ay hunde ala ke keddan ma no wonno non ko an fotir non en gardama e hirdi men fouta hirdi men pulagu hirdi hirndi e der galle men taw kirden ko galle sambe bal en nyaagima Allah no battiden dum duubi duubi kewdi barke Cheikh Moural Fouti sayi be mbi be jida mbayra do ka be jewnuma gani ka bittidu sabu se neddo woni e do gonda do wona ne belda fo jaha kon sa fo be jidi joddade ma hono ni alhamdulillah yo Allah wadanen jam amin yo Allah wadanen jam an ko inde mama nanane der puta kala e ko benda woreni
tani magedal la buduren ni tani magedal ye.